mi fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jom satir mafu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Olto geno lamdo kamuchi Jido wada badolato O dunya Yene jugi jom Satir mafu Wolu geno Dili dilla Huh? Holyo Eh Kalis tour hade may addu kay mano dambiya kamare na al e fami wara mi halan ma kalis tour soirée ndu taw soirée ndu kalis o soirée ndu won piyani ha joni so be piyi harindi mami halani wala mi addan maga ala kenyon da hen soirée ndu de so rendi rek mami halani dum kay ala problème i kalis tour kay a heba dum way def ton fof ala mi yahan ton fof de ton fof en jutiyaki ton so khalis ma rendi mami addane ha galle mon wonno wima ya aran soirée ndudi tan Tawar. Agak masuk rumah. Borno chumchi. Ya. Borno chumchi. Vraiment, pour une action, t'es un petit agressif. Bon, vous n'avez pas. Ala, subah, ala jam, ala kihil. Bon, une action, t'es agressif kau. ni dum kay yalla ni meda wan La ilaha illallah ay han ko hande tan woni hande min somi andano kanko mi ƴettata téléphone o kono mi andano min hoto paadi haydara ko Allah jogi fof mbaɗa hulle Allah ɗum ɗo fof ko bonde peeje landi kam hen ha nde ɗo hefti kam ay hande najor fembe goral sikki ko mon alhamdulillah rabbil alamin fami dal Allah wadi hebi haado jidu ko be datinaaji sabu mi ala wona an maji mi da saaji ala wona gede mi bulle ma wala mi ma wadni woni jidu no pewa so sa fi ko nafoore ma ko nafoore leñol ngol fof e ko dum to mon halka te ka gorke ma wori ko yimbe damine ma wala jinnaabe ma miñira ma rew a fami kam fof ma wori ko damine ma annake sa fof bom ittu hunde mi hokkuma so mo hokkuma ane mbawolde be ko dum non tan tinno no fewi fof tinnoda an tinnoda
e geɗe kewɗe ganduɗa natti wawde wadde ɗum a wonti mawɗo aɗa natti wonde cuhlel tokor natti wonde cuhlel o banque mbiɗa andi natti wonde cuhlel hande mbiɗa andi eyo gasi mbiɗa andi vraiment natti wonde cuhlel natti wonde cuhlel natti wonde cuhlel ɗum ɗa hono feewi ganduɗa jinnaɓe ma kema jagode a faami sa fof wonko nelduɗa ɓe ballitata hoorema anne gueɗe wasa cohla hunde tawa yiiɗa haalandema ɗum pewna hoorema sabu ɗum ɗo kaali tan te ko gasata kono ene weeli tan saɗa waɗani wonen gueɗe yataw an iggi ɗum a faami kumta haaju ma a faami te oɗo ɗum ɗo jawdi aɗon tan te heewani ni feewi ni kono kam ko an jeeyi a faami eyyi gasi ko an jeeyi donc yo Allah waɗe hen barke tinoɗa hen nelda jinnaɓe inchallah eyyi nelda jinnaɓe noon wona yayeede foof tan kañum joguiɗa foof nelda jinnaɓe ala nelda jinnaɓe guitta hen seeɗa neldaɓe ko heddi ko moftani hono ma pour mbawa wadde hunde inchallah sabu woto jejjito am ñande mbiɗa ko gadde so mbiɗa yiɗɗo ewa joni resti noon yeeto koye dañal wona ala hedata tan mi yiɗi resti non a yahata daña seeɗa faami mbawa aɗa wawi deppisade en gueɗe mbaɗi noon faami aussi ɗum tan jinnomi ɗum ɗo Allah jaɓi ka aussi Allah jaɓi ka galleeli galle ke meɗen mettude wallahi ka metti noon de a tawaka wallahi ka karan fi weltima fi kadi ka kayrat moƴƴo min a nanni kam aljanna guila e nder aduna so mbi neɗɗo kawmum nanna ɗum aljanna min kam vraiment mi naati aljanna guila mbiɗa wuuridan ko heddoro ko noon yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah ɓeydi sutturu kadi surtout inchallahu rabbi surtout mami neldu nenam sabu joni barmiyel toksirgol ngel toon ngel mboɗo sikki tan e ngel ɓuuɓi seeɗa mami nelduɓe so Allah jaɓi ewa anne kadi so tawi tan wonko neldortaɓe gadda waddora hen sabu ɗum wona haajuma ɗum wona haajuma min somin nelda accata min anda man neldem e no jiiɗim neldilde en jiida koliyam e kolima yadata an hen neldu kolima tan min somi yonti neldu koliyam mo neldu kolam joni wadde mbeɗemi yaha client gonɗo jeere mo mbi mi totte ɗo mi tottama eyyi tottum walla ɓi Demba Paté o omo jogi oto omo wiya furum arta tottumo noonema ka on jiide Demba Cillel min kam faare famille jamɓe mi yiɗa jokkodirde mo wadde gasi woppu wadde ya wadde ya garage tottaɓe wadde gasi yo Allah newnu tinno watta hakkille ko hoorema beñ walla jarani jarani beñ kay solon hoore maaro e mbatte ɓe beñ la ilaha illallah so yimɓe ngari ɗo caggal jakkaran 500 jana eyyi ya tan an kay ya tan ya fammini nono mawte Allah waɗimo majjel barke omo jooɗi omo nafa jooɗi gallo kam tumi taki bas ɓalejo krum sendima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma allo nene waɗɗo balɗi min kay sa woni sar balɗe mba famdirde réseau wodani kadi ko mbe so yanti hen no wayata eyyi mbimami a heeɓi aw moƴƴi wadde amin wo nene gane weeli waɗen duwaw jana kam hedde ceerno kawam ceerno Alsane en kam fof ceerno Ousmane en kam fof yo mbanna men duwaw horomi artu gane weeli koko galle kaw woho ko jamma fof ko puule ɗum ko galle kaw kadi min ñamata hamin kedda min dufiya onon fof soto keeɓi laaɓi gaare mbiya Aissar ne wiyannoon arno aksoto wimo ñano ari ga horta wallahi so ari ga horta a ñamat firwiji yaw firgo ko firwiji tan ha heewi billahi kaw wo kaw ne heewi allo nene mamnodir haalde nenam tan nenam tan kaldam hay furan gorom noddani on furan
min mi ciwa hay fandinde aɗa hawto amen an ga ide hawto amen ko saɗa yahani a wawa wonde ɗejjude walla dillude aɗa moyto tan ɗum aɗa wawi tukke sikkere ka gujjini wallahi aɗa wawi sikkere hay wujjude ɓurɗum ana betti kam de ɗon joɗoɗa nodde fuuranko mbaɗa haala kay goto anda an kalta komo nandima ɗum ay yaaf gasi yaaf kay saɗa nenam nane bippirti ni wona haaje ma ne yumma ɗum kam ma kaw maccinno ndek kanko nan ko an de kam ka ɗum ɗo ko an ala ko am tina goɗitere tan ka am tina pourquoi tinta par ce que an ko mbiyeɗa ko ne leeri ɗum ɗo sukuru ko ma hunuk ma ne waɗi mariage wal aɗa ko mbiyami yam ñoof joni pari wona yimam gasi ar gay yo gas wadde hunuk ma waɗi mariage ha wadde hunuk ma waɗi mariage ko nanɗa fof nelin nelin pourquoi aɗa haaloya kaw gasi ɗo ko téléphone ɗo mi kuppi téléphone kuppi yo haal kako wallahi gonko hakkude me Allah min kam billahi wonde waya hakkude me Allah wallahi woni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o serdima e bande en ɗo wima koddiɗoma Saydou sa yi noddimɗo hannde Saydou mboɗo aani to gonmi ɗo mi annda ko horam nde dari mi annda koyɗam nde dari Saydou wiyam o gili ha hannde ala fof to nanmi ɗum mi nanani ɗum mi yi'ani ɗum jiiɗo haalnani kam ɗum an kam aɗa woni e ɗum ɗo téléphone aji réseaux sociaux ala fof nananɗa so ɓingilam ngel wallahi sikka ey Saydou aɗa sikkuno an aɗa jooɗo ɗo aɗa haalam ka haala ey Saydou a meeɗi miijade ma an ka julɗo de no boni ko fof wallahi kam julɗo adi fof ko paaɗam ko adi fof kadi ko min kadi ɓurimi kadi sohlude tottunam ko wona majjere ma Saydou yimɓe jata ko hoddiraji Allah woti yejjid ɗum eyi ko hoddira Allah mi arema mbiɗa sohlema sohla ya wallame haalis walla ya ñamnoma haalis mi waɗa projet mi liggoro somi gayni mi ruttuno sabu Allah woto ruttuno ko yawti mi ruttoto ala woto ruttu mi ruttoto par ce que mbaɗɗama muusimi ko haala so haali ɗum ɗo hannde nafoore mum ala ɗo tinno jaabomi e ko namdimami ko hami gayno kala mettam de mi jaabuma jiɗɗa jaaɓere ko sa totini kam ɗum hannde ɗum fof tawtama heen kono an waɗa noon ƴettuɗa mbiɗa ko ɓiye ko kañum ballata te min ɓuuri helli feere an hoorema majjani ɗum jooɗi kay ɓettama ko tugi sogande makko wayno gorodi nayi jogui téléphone makko ko nodda ato noddan fuuta wona ɗum ɗon sukko wona ɗum ɗon no mbiyata mi noddi fuɗde ni mi tawa ko wona téléphone ko jooɗi fuurankoɗo gari kaw o jogui haalis joko patron ɓe fof o noddi o noddi fuuranko fof yo gar haali kam hoore ma waɗa firti kadi way wadde min woɗi joni tawat a jarama wala mariage kadi mo noddi ɗum boniram leji mosi a jarama wallahi mi waɗi min haalde nenam nene alo ko noddiman ko yettima walla yettaki affaire awo semtat ko goma meɗa fennde mi anani ɗum so tuka baɗɗo a waɗi ko soofi anan ɗo aɗa yiɗi ka jiɗɗo res aɗa yiɗi hay dal so fuɗɗare mbiya fuurankoɓe ɓabbir ɗum kadi kodde yem kadi mi memanimo mi fiyanimo Allah seeɗi mi memanimo hiɗi a watta hakkille ana aɗa dépense piggal doole darde fof naari watta hakkille hoore ma o jaa nodde fuurankoɓe yo gara jowoyem ga mi añanem ngar ɗo min añanem ngar ɗo ko kam fiiɗi duwa wallahi soñi kam tohor won neɗɗo won an aɗa wawno hebde ndewa ɗo rewi ɗo woti yejjid ɗum min aani makko fof ndende pote yam hay goto e moon mi ɓurnani kono an jab fodore Allah jabka Allah fodi
eyi ko joni min joni kalta ɗum jimmi ko ya wallam e caɗele jogiimi ɗe holno jaltirami heen wonaa ɗo ɓeydan kam caɗele Saydou ɗo wonaa sahaa mum mi ɓeydanimi caɗele hollen caɗele ɓeydan ma kalama ko mettam uppu yawta yarlumi yaafo sabi lillahi wa rasul ngannda fodore Allah hay goto addade ɗum leeɓi so nok sagam wonno ɓiyam yaratani majjo e taw mi nanta ɗum mi yiyata ɗum te ko wona ɗum ko ɓuri musdi kam hannde joom haalis en joni joni o noddi kam ɗo téléphone kam janggo ko gartaw haalis makko Saydou mi fiɓani mi ɗisani koye Allah tan ɗaminimi Allah wona tan Saydou mbiɗa jogui hannde mette ɗe gandanɗa hoore ma so tawi safare reedu no huɓɓo wutti kala wutti ɓoɗimi duppat mbiɗa andi min wallah ko daña bareje mi yiiɗa papa ko yawti mi yiiɗa yiide mbeɗa wayni mi yiiɗa yiide mbeɗa anndi mi wasa antude kono so tawti mbeɗa antuma il faut kaalde pamdiren mbeɗa connecto souvent joni mbeɗa nani ɗo commissaire ceerno goto mum ɗo kesso komi suwa laaɓiɗa 100% to hoɗi ko nananɗa ɓinguel am mi nani annana ɓinguel ma haydara annana ɓinguel ma kono an e hoore ma nden min jaadin toon nawma ha toon ƴeewen kalamam ko wawi wonde fof mo haale ceerno pooɗo komi suwa antu hoɗi exact nawa kam de ceerno kono avant eɗen jaa toon en kaada ko leeri haalis o to ɓinguel ma no yi majji e gandata woni solution ngam e ƴewan nder kono min a fota junggam ko laaɓi e ko haalis fota e junggam Saydou ala Saydou hol haalis pawmi jungo ma min a yoɓat kam subhanallah Saydou hakkundam e ma mi yoɓma haalis pour nawa kam to ceerno yo Saydou mbaɗi an kam an miiji ma gon raɓɓiɗi de hakkunde me min e ma hokkam haalis mi liggoro caloɗa muhim ko mbiman ko mission très bien mami artu ɗo janggo keke mi nawma toon kono en jaata aɗa tan ko haalis ɗum timma salam fade mi haalanma Saydou woto waɗam noon sabilillahi wa rasul Saydou wallam joni hande to gonmi ɗo so wimɓe totuma mbuɗu mi fini sapami ala kono nawam toon somi ittimo e ɗeɗo caɗele foof mawa ko tottumani Saydou wallam daña baraji to doga nani to hucca ala ɗum ɗo fof ko wasde durnude min tagi ha dañi boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en ɗo wima ko diloma ñayi ngesa ma o serdima e bande en ɗo jawal Allah timmungal e futanenam ballan Allah jurumi futa babam e wadde sidi Allah e futa meɗen forouge waaleykum salam forouge wona gandi gol forouge eyyi ceerno nanɗo ko idi ceerno nanɗo tikke 500 salamu aleykum dartoto ha jaɓa tikke ma hokku nedi jaafoɗa min mbiɗa wawi jibindema min de kala man nan min andani ma kala ɗum ko haalis o aɗa addi ngel bangel ne tangal sane dari ɗo yo yeb ala forani ha wiye kuk o gandi hande aduna fof ala mo nanta ceerno abou nane tiktok nane whatsapp nane fof oɗon gandi publicité ko wiya hen wiya ko saɗa naati on jeeɓi téléji men téléji tan mbedda fof nana mbaɗa publicité ji jeeɓe tikke 100 jeeɓe jamne ko bone bismillah mawɗum machallah ko mawna mon ko miñaɗi ba andi machallah an ka ceerno goto machallah koolaɗo goto machallah ko wiyimi ɗoftunga on jogui yo sohla ceerno goto bismillah mbah ceerno no famirta min komi jayaɗo jaay bonɗo yen e duwa mboɗo yiɗi noon wallede mi wallire saabi Allah e nulaɗo mum sabu kala ɗo musallah no musallah oɗo joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi adi fof ko ɓiyam gorko jogui noon dendinmi haalis tuttumi ɗum yo ya ɗanno guiloye ceerno ha
hannde jiiɗi wiyani kam yii nanɗo wiyani kam nani haydara mi andanama so mbo wuuri mi annda so mayɗa mi annda ɗum ko heen geɗal ceerno gueɗel ɗimmel ngel ɓiyam o nde o ɗannoto nde ko haalis piijanani ndendinmi tottumi mbo yo ɗanno kono alano heen anniye bonɗo wonno yen miijam tan ko so yii haa toon so liggima so woodi ko dañi o neldami mi totto joom PNP mumen kono noon kadi ceerno aadede tawno koko humpina geɗe mum so hannde wonno hanki mi watta te joom kaalis en ko janngo kikiiɗe ɓe dokki kam delle koɓe foti arande haalis maɓɓe ceerno ko mi yaagi ballal sabi Allah e nulaaɗo mum to ƴeewanta kam ɓingilam ngel minen kalda ko momin mbaɗen ko Allah wawna men ko hen inde nde min ala wona ɓiɗɗo ɓiɗɗo wiyete ko Amadou wiyete omo wuuri ceerno omo wuuri kono to wonɗo ne ñibbi Allahu akbar Allah waɗi a yettimi ɗo am ɗo mo waɗi hen ko mbawa ceerno omo wuuri ceerno guurɗo mo nanitaaki guurɗo mo nanitaaki so wonɗo ñibbi to wonɗo ñibbi kono ko mbimami ko tan ko Allah wawni men ko e hen men mbaɗ ceerno nden ndema e dañ baraji won sarkiji mo foti yaltinede so Allah lamɗo jaɓi sa yaltin ɗum wanen mbi mane mbaɗanmi ɗum ceerno sa ummimi ɗo gueɗel ɗimmel ngel mbiɗa noon aade mi humpa hoore mum ɗum saabi ha mbaɗmi ko mbaɗmi ko eyo so wonani humpede hooram ceerno mi watta ɗum ɗo mi jooɗo mbeɗa woye guitam tim taw ko ɗum sabni hooram ɗaɗa aade ne humpa hoore mum a foti ni miijade ɗum gila soit ittude kaalis piye totta ɓiyo ɗan noon ko juumude te ka jinnaɗo giɗɗa tuɗɗa ɓiye ko gandanɗa hoore ma janggo e janggo so dañi an aɗa yenna dañal ngal mo dañi on laaɓani so ko an liggirɗo juuɗe ma ha joni mi arta seet tan ko waɗano waɗi ha pari mi arta seet caggal yimɓe sahaji aɗa jogui ɓinguel ma wona ɗo liggotako watta heɗɗa Allah suba addu arsugo mum mbiya oɗon force arsugo yo ar force wona noon arsugo Allah jogui waɗi ko ɓeeri mum waɗi ko ñalaw mum so yonti tan weeɓat ko yonti fof weeɓat gueɗe kewɗen ɗo yimɓe no force to waɗaka barke en gaccata ha Allah waɗan men ko ɓuuri ko ceerno joni ko joom PN wiɓe ngaran haalis maɓɓe janggo kikiɗe mi fiɓani mi ƴissani yiɗmi balla kam nanganami kulluɗo maɓɓe mate eɓe muñino kam ha diw oɗo saaha daña baraji ma won ko mbaɗen ma min so Allah jaaɓi ma won ko mbaɗen ma min joni so Allah jaaɓi sa yi mbaɗa honno mbirumami ni so Allah jaaɓi inchallah janggo somi gari maw karama ko gorko ko wona haala piye inchallah kono kam guitta piye tota ɓiye anda ma yetto walla yettotako erreur tan eyi batten hakkille no fewi min ta wattude ɗum inchallah ceerno ko mbiɗa ko mbiɗa sigi wattana hakkille no fewi sinno miijunomi deeɓi o watta ko ni wotimi jon gaccini joni aɗa andi aɗa wawi mbatta ko machallah te ko mbiɗa ko mbiɗa andi ma won joni inchallah inchallah woni feere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum
sendi mai banden do wima ko diluma nyainge sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyainge sama o dunya ina jogi jom satir ma fo lugeno dili dillani cerno abu bori gartani cerno sai duniya Allah jarama a jarama a yimɓe so jiidi Allah waddi ɗumen mbawa sertude yo tinnodir kono noon kadi woto yejjide ala fof mo juuta mi añanima sabu ko enen jiidi yummo goto e baaba mata ko ni Allah fodirno yo yaadu tan ɗum fof wayde noon aɗa yarno kam aɗa yaafo aɗa accinami hakke sabu firti ko mbanmi ko ina musma ha wodiri tondima ɗum sabu Allah accinama hakke yarla yaafo giɗi nam kadi oɗo ceernam nawɗa kam Allah jarama a jarama yo Allah yommo moƴƴere hokkuma woni o aduna ko ɗum tan woni hen dede haka alama mata wonen sa a yitananta ɓinguel maɗa haala ɗum mi yerlima yeppi noon mi ala hono ma temɓe andi ɓe jokkata ko hono ma a ngat ko kiɗɗa ngati somi wallani ko wallude ko ɗum tan erreur ala fof to arta kadi seytane ne heewi dole kadi koko futani naade roy ko kalɗo hen ko wallahi haali kono wona e sago sabu an ɓe fatani yamnade mo haydara ɗum fatani wonde hakkillam sabu onen jiɗi yo holko fonno wonde hakkude men ko wona ɗum ɗo ko ɓii ko baɗam en jiɗi mo yarlimi yafi boni fere makko jol balejo kurum tumi takki basɗo balejo kurum sendi mai banden do wima ko diloma